ngare mbare pucci baɗɗi. iyo hande pijan An min kaldanema. Sur ummoɗo min pijjira e cukalon. hol sabab Ummoɗon mbimami. Kalan jorka. Dolle ne lanaka. ala hornga pe lanaka ko lan debu bilejo Holko ngannduɗaa heen? Ɗum ko laanata wonaa debbo bileejo. Ka jogoran ñamde men. hotinjule Ya haaju ma boros. Komi on moɗo lanaka. Moƴƴi. duwe jene jamnam lanka fese karaba debu bilejo duwe gila lelan Mi suusa. Faabode min. ɗum ko laana debbo bileejo ɓe mboorama. jon sin jittimo to leken Kirikou wona moɗo kono ko jambar. Ijam kalana kam ha joni arta. Aha kay kalifam dolluɗo e kanara aka muti e ndiyam he Horsukaɓe ɓe goni. eɓena takko cangol eɓene manta kirikou Kirikou wona moɗo. Kono ko jambaro. Kirikou ko cukalel konon wawi ko heewi. Kirikou ko cukalel kono wawi ko heewi. Kirikou ko tedduɗo kettoɗe e waajiji makko hade bileejo debbo on ñamde mon. mi sikki ko ɓuri wonde gonga ko koren wuro Lekki jorkine. En meeɗa yiide hon kiiɗo lekki. holɓoje ɗeki Angel to ma yagata. Ɗum ɗo wona kullon debbo bileejo. Ɗum ko lekki puɗɗoke ladde. horɓatide lekki ki hor ñami ɓiɓi makki A haldini amen. A merdini min. Wona on mawɗo haydara min kulani. En ñamani ɓiɓɓe haydara ala ko bonnantamin. hoto mboɗi Koni wel fewniriɗo. Ariyante amen. Ngel wawa angel famdi no feewi. telloɗe mi hewani doole dilline lekki ki dille doole jawniɗe ɓe ɓattimo galle bileejo Lekki ki aran taw. ala mi anda Ko woni anda? To sukaɓe ɓe goni. eɓene nder ladde he
eɓena manta kiriku. Kiriku wana maudo konoko jambaro, konoko jambaro. Kiriku dandi en ebone bilejo. Kiriku dandi en ebone bilejo, ebone bilejo. jam ninne a jarama kiriku ila can gulgul ni woɗɗi no feewi mbar yaha mbere ƴeewa holno mbaddani ɓulde huɗani nde sukaɓe ɓe kettini kam jumol eyyi mi naningol waɗi ɗum kamo dendiɓe laabi ɗiɗi to sukaɓe ngol eɓene wuuro eɓe gonde yimmiraɓe maɓɓe ɗum noon haydara la ko mbawi wadde ngol jimol waɗaka barke ko ngel pamarel no feewi Mi yiyani ngel ni. holto kiriku woni omona tindi to ɓulde huɗande to hay goto wawata andude sirru ɓulde huɗande nde so won boraɗo ha andi sirru ɓulde nde ma yoloton maaye reeno paɗa ko to ɓulirde huɗande to eyyi e ton koko haɗa mbete a nanata mbaɗiɗi humpotaji ala fof ko ƴewete toon ko gonga haydara mi yiyani mi haalininomo de ala fof kadi ko nante eyyo wonko nanere kay hono jaɓumi bongel needi e woɗɗito ɗon joni joni a nani ngel yeehi ngel needi salla jaɓima ngel andu mawɗo no ɗoftarte ko dillar ko waɗɗani ɗo ko dillar ko o bangu moto jam ni wuuta joni o ndeɗo hunde yara jam ɗam min jarannoɗam allah sago mi ñaagon kaw war hunde nde mari jam ne arte wuuro he kono kam wawa hedde gilli gudde hay goto wawa darata nder ndeɗo hayre sona mina ko min foti warde mbarondi anno hamnayam no feewi te mbeɗa famɗi no feewi ala ko mbawi wadde ndi sona yiwde ndi sam ruttitin bawal yamam dañ feere ko an kadi waɗi ɗo hoto ɓatto jeygol ngol ummo ɗon aɗa haɗimi fewlitade gujjo karmuɗo artirnam gasirdam ndiyam arti ndiyam na yalta e ɓulirde nde ndiyam
ndiyam nana walta ndiyam nana walta ndiyam nana yalte ɓulde wawa wonde ƴeewe ndiyam nani ndiyam nani ma en beltoro ɗum ndiyam ari ma en beltoro ƴeewe ndiyam nani ndiyam ari ma en beltoro ɗum ndiyam nani musidɗam alay sago tinnoɗa no feewi o mon nder ko jooli ndiyam ko ngurdam ɗum mi haalnino mon ɗum kirikou kama ko joli Kirikou wana mawɗo kono ko jambaro Kirikou ko cuklel kono ko sehilam Kirikou ko cuklel kono ko sehilam Kirikou bandiyo ɓuri en Kirikou wona mawɗo kono ko ɓingel men Kirikou ko ɓerdam ko moƴƴo ɓernde Kirikou ko giɗam ko moƴƴo ɓernde Kirikou ko cuklel kono ko sehil men Kirikou wona mawɗo kono ko ɓingel men Kirikou ko cuklel kono wayi ko heewi Kirikou dalli en e bone bilejo Kirikou wona mono kono ko jom sembe Kirikou wona mono ɗi gulale ko goni ko yimɓe wuro ɓe gamata asbalde to ko mbiɗa ndiyam ɓulde nde ndiyam ɗamarti yo kalifam kormal horkere ko woni mbaro ma yide mi sikkani omon wonde sehilaɓe makko Kirikou ar foftoɗo seeɗa moƴƴi nen holko saabi karaba debbo bilejo ene boyi mi anda